bacciɗo sautu kode international durungol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu dina mako ɗo kode international tariha baba men shehu usmanu bina fodiyo taskaramdi belɗiɗi fuɗo kode international heɗi temma famoyen wa'inai yakeji meɗen albarka taskaram radio kode international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garen makeɗiten jonadu asli meɗen fulɓe niger nigeria togo fulɓe sudan chadi e guini keɗiten kode international hato fulɓe masina bolkina faso fulɓe mali cameroon e gambia keɗiten kode international fulɓe fuuta jalo fuuta toro gabon benin garemma keɗiten kode international jogen madina men jagen pulaku yendu inna sana'aji bo jangen durande men international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen pulaku joynayi jogen ɗitato sakkinen ɗi gerdaɗi dina men wala bamaji international e gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewreta jaben ta jamben international en ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hawtemma hore men wallindiren international munyal bo en baɗe tato hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen to nyare yaware tato jaben takulen bo merare tambaɗen en lata cusɓe international meɗi en baɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men international semtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fuu ko lesni neɗɗo fuuta to mbaɗen international jangirde hunde men kaɓɗen ha jalemma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen cahu bo hokken tato solen taɗawen bo ngam jungo ngo hokki ɓuri ngo jogi international laamu dongu men kaɓɗen ma dogginen maadilaku woni ɓe les min tato ya international pulaku joynayi hempiɗi moɓi jonde duniyaru e min bo mi sawri ɗalen maguyke international allah barkidin hafsatu demmo yusɓi himrende kode radio sautu pulaku international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen garemma keɗiten jonadu dina meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen garemma keɗiten sautu kode meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen garemma keɗiten sautu pulaku meɗen keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere fere ngam ta on daɗe.
derɗiraɓe assalamu aleykum. Da goɗɗi mijoji ɗi heɗitoɓe mi lildomi ha dow hello facebook amen ngo kode media. nder kubaruji ɗi min dokkata on ha hello facebook amen kode media, min dokki on habaru jonde nde majalisaru luwaɗi diwal Bauchi waɗi to ɓe dugani gomnajo diwal Bauchi on sanata Bala Muhammed Kauran Bauchi meta woɓɓe yimɓe jowetato ɓe o leldi majalisaru ɗum inɗe maɓɓe ngam o metaɓe dow darde komicina en kalfina yaki gollirɗe feere feere. derɓe ɗum leldi ha majalisaru ndun ɓe wodi tigguɗo kode radio international Abuja Usman Shehu Usman jagorɗo kode. amin dara goɗɗi mijoji ɗi heɗitoɓe lildomi ha hello facebook amin ngo kode media. Modibbo Abdallah Usman Sambo Boɗeji o wi masha Allah. Umar mi yetti Allah congom o wi masha Allah. sai Muhammad Sambo Adamu bi Fulani o wi masha Allah. wodi Abubakar Malami Babuɗo o wi Allah hokkumo sabbugo. Babayo Alkali o wi masha Allah jomirawo ballu amin. Idris El Fulani official o wi masha Allah. Jafar Mu'azu o wi masha Allah, Allah hokkamo bawɗe. Ahmed Baffa Mawɗo o wi masha Allah. Alhaji Jannu o wi masha Allah. Abdulkadir Abubakar o wi masha Allahu, Allah wallu fulaku yeso. Magaji Macciɗo Usman o wi masha Allah jomirawo walla en. Zubairu Manu o wi masha Allah, Allah wawnu wallu. Aliyu Alkali o wi min feyake masin, min ɗo walla derɗam sobajo am Shehu Usman Seyo i heɓugo ardungal ngal. Allah wallumo wawnumo pullo gawdare Kamaru. sai Ibrahim AL Lati o wi masha Allah, barka Allah seniɗo wallumo wawnumo mi seyanimo masin. e wodi Amadou Betuɗo o wi Allah wallumo jogaki min pullo benin faraku. e Jibrin Diallo o wi masha Allah, Allah barkiɗin. Suleiman Adamu Al Fulani o wi Allah wallamo jogaki. sai Muhammad Awal El Fulani o wi jomirawo wallumo. sai Safiyanu Salihu Abdul Karim o wi Allah walla. Giɓe kan o wi Allah hokkamo bawɗe jogaki. Giɗo Jeeri o wi yo Allah ɓamtumo hen on ɓanta leñol maako hen. sai Abdurrahman Imam o wi yo jogor jam Allah won ballo. to ɗo goɗɗi mijoji ɗi heɗitoɓe min lildomi ha hello facebook amen. nden bo min ƴami on wiki holno wi'ete no tindinirte fulfulde leyɗe mon. woɓɓe ni e wi'a fowru, woɓɓe mbi hurdu, woɓɓe mbi maliru. onon noye mbi'oton ndu fulfulde lesɗe mon. gotel no wi'ete, pewal bo no wi'ete. hamin gi'a no fulɓe woɓɓe wi'ata e lesɗe maɓɓe. Modibbo arandejo Ibrahima Den wi fowru. sai ferɗo Lewi Intiba o wi fowru. Musa Jalalo Balɗe o wi fowru waji. Demba Falo Hoppe bono yaadu
sey gurkan nemi mu'azu galadima o wi busundu jalingo, sey giɗaɗo aliyu o wi fowru, sunusi suleiman kiyawa o wi ko ɗuuɗi wi'ete wi'en fulfulde nigeria ko fowru kam. Jibirin Diallo o wi fulfulde Nijar ɓuri gotel bu'i ɗuɗɗi. To on mbawai lildoykini mijoji moɗon ha hello amen go Facebook Kode Media, nden bo on mbawai nastuki channel YouTube amen Kode TV ngam heɓuki kubaruji vidiyoji fere-fere. Inde an Ibrahim Iromo Dake, mbiyami on golde Kode Radio TV ha Facebook e channel YouTube. Garen makedi tenjo nandu dina meden, garen makedi tenjo nandu asli meden, garen makedi ten sautu Kode meden. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. izzati be goda gida do khairu bariyati burna do takle no la do khairul ummati gerda do tanu nabiyyu ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima tona mi hande mi jippi holde muhammadu mi do silmi no do da annabi ahmadu mi do hobna mawdo no labe iwdo to wahidu igona ko biru mi bege uswatima sallu alayhi wa sallimu taslima deni sirri yide nulaɗo e oni mi notori be gonɗi nden fami windi gimɗi mi mantiri jaɓɓago lewru dañorde maako mi taskori no mi yakta gawsul wakati ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima jaɓɓama lewru tatabru haram manzili hatatawaru nder awi arabi ul awwali hamada sirri nulaɗo akhiru awwali wari wangi luttuɗi lebbi sey jurorima sallu alayhi wa sallimu taslima hamaru allah ceniɗo wangini sirri mum e ñalade yownunde sappo jemmade ɗaɓre mum ɗon allah jippiniɗa ha mawɗo no laaɓe mum dow lesdi latti cenide jumla umuma sallu alayhi wa sallimu taslima ñandere jemma dañego maɗa e makkata ɗon labbi gefti jayli haynani kabata diga ñande man shaydanu irliti wawata ha nasda goto e yimɓe maɗa jahima sallu alayhi wa sallimu taslima adañaɗo makka nulaɗo akhirul ummati anulaɗo allah ceniɗo rabbul izzati ngam maɗa artuɓe hebrida janubowati daga nuhu adamu musa ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima diga yeeso taklende allah holli suɓegoma sey umri dow sujidango annabi adama ngam zati mako o takri ɓe annorama allahu akbar mawɗo mawnini fima sallu alayhi wa sallimu taslima an wonamo allah ceniɗo takri e zati mum nden umri takle no ɗuɗuri nuɗɗina tokka ɗum tokkuyiɗo fuu hisi non mo luuti o halka ɗum ɗum suudu kisndam allah surdinirima sallu alayhi wa sallimu taslima yanange kawnu e jayli allah to wangata ngam jayli ma annora giɗɗe bo girata sey gabɗo yirata jayli gabtaro wawata annora zati ceniɗo wangiri hama sallu alayhi wa sallimu taslima deni allah muyino wanga wangini surama annora allah ceniɗo anɗum zatima beɗi lesdi be asamanji ɗum annorama subhana rabbi mo sufti mawnini fima sallu alayhi wa sallimu taslima nde alati asli e takle an woni sayidu be maɗa allah ka tawretale muhammadu an laati mawɗo nulaɓe an woni ahmadu an allah osi e tawale sufti subima sallu alayhi wa sallimu taslima
anulaaɗo ton daga yeeso annabi adama haa yaago dargal diina kisndam diinama non jumla annabo en fulaati sukaaɓe ma jibrilu mawɗo malaa'ika sukanima nde a haratirama tageego taɓɗoma mantima nden ɓamti dow kala tagne teddini darjama ɓeɗi lesdi ɓe asamanji fuu sey indema ɗum hefti an woni annabojo rahima gettaɗo allah ɓe sendi goro ɓe innuma kolaɗo allah ɓe ewni ɓe esdiri indema ha arshi inde ceniɗo windi e indema min seede allah ceniɗo sufti suɓima dabbaji bolwi sewri jemma dañego ma asamanji ndimbake nyande jemma yeƴego ma aljanna yenwima sewri be fatakima an jumla mobgal takle fu seyorima tanamaɗa kam heɓata ko an woni wahidu dow jumla mobgal takle an woni walidu giɗo maɗa nder aljanna lattan khalidu min gettiya jagorɗo ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima toni yiide jalima nasti am ha'i e aɗowol wana ɗum fewrena ngam hawi e ko moy to fewnima tokki lawol begi e to yerdu allah ceniɗo hokkutu fima muñanam mi mantanulaɗo akhirul ummati onulaɗo allah ceniɗo rabbul izzati be maako allah ceniɗo takribariyati nda artiraɗo tagego timminirama hamidoyena inde nulaɗo khairul ummati be barka bayi gawsu sahibul faydati ɗum moƴƴe allah ceniɗo rabbul izzati min bo mi hebride barka ibrahima ɗum moƴƴe allah ceniɗo rabbul izzati min bo mi hebride barka ibrahima ya ɓiɗɗo abdullahi baban fadima ya baba ɗaybu baba abu mi hofnima ya sinuɗa ha abaru gayyami yettima ya baba gasimu bahima sifa maɗa woodi ɗuuɗi tampini wasifu mboɗir kamaɗa ceniɗo fawniri yusufu an wuudi moɗugo jumla mobgal takle fu an ɓurdi woɗugo jumla mobgal takle fu bana ma heɓa katano ibrahima ngam barka maɗa ceniɗo yarami rawdama semi doyna tuggita inde maɗa mi mantama ngam barka maɗa nulaɗo hikkami tammoto ha samganammi mi hijjaɗay bami zuroto seedago ndawa lorde maɗa mi begoto giɗo am suɓam suftam a yarami hama be barka maɗa ceniɗo yarami rawdama semi doyna tuggita inde maɗa mi mantama nden mi de a janga salatu summa mi hofnama ha yagata sahibul wagati ibrahima ya rabbi barka nulaɗo maɗa mi wusake ta hoosu yonkimi maya se to mi zurake nokkure ha giɗo maɗa wali mi ribake to mi mayi bo hollam mo nyande qiyama nangam mi mortinulaɗo tata mi halkoya nasdam mi nema e haaji maɗa mi dumoya les ɗowdi cheikhu tijani khatimil awliya hami wonda be giɗo maɗa ibrahima kolaɗo allah mo yide muɗum wajibi dow julɓe nan ko mbi'anmi an ya sahibi yiɗumo a jaggora yideɗa ha ɗum annabi dokkaɗo setugo hisna nyande qiyama riskego yidgo mo hewti martaba hartuɓe artiɓe yimoɓe nuɗɗinimo ɓe walluɓe e konuji mawɓe sahabo en be shayduɓe sorriɓe yonki e jawdi dow islama
ميداني يميد نولاد آخر الأمة بأحمد التجاني ختم ولايتي بشيخ إبراهيم صاحب الفيدة بيد شيخ جويم إبراهيم صلوا عليه وسلموا تسليما بيد مادم إدريسي دي أبو بكر بابن خطاب خليفة ما عمر عثمان بن علي هاون بها بدر بجملة آل البيت برحيما صلوا عليه وسلموا تسليما بيد مادم إدريسي دي أبو بكر بابن خطاب خليفة ما عمر عثمان بن علي هاون بها بدر بجملة آل البيت برحيما صلوا عليه وسلموا تسليما بجملة بن بأفرد ما كدنير دما تمي بورني ما دايبا بن والو بما نون موغوي بما يردي سيدي نوليكما سيدي بدو أنولادو تكلي أموما صلوا عليه وسلموا تسليما دمي دما وني يدغو هرتو بورغما ها النبا بفدي النبي آدم ها ياغو النبي إيسا بنجل مريم يا دا هبجو جدادو الله يديما صلوا عليه وسلموا تسليما دم كير والتتايد خاتم الأولياء شيخ جوير داني سيد إمامية تندود ورتدم إيد صاحب التربية برهام صاحب الوقت إبراهيم صلوا عليه وسلموا تسليما بيد ما دم يدري قلبيا diga jumla mai be haewon be duniya wallahi yidgo be gonga wol ugo nariya amma mi oloringa usu Ibrahima sallu alaihi wa sallimu taslima be de mada mi yidri mobgal awliya diga jumla mai be haewon be duniya wallahi yidgo be gonga wol ugo nariya amma mi oloringa usu Ibrahima sallu alaihi ton akhiri el zamani den gede dudi mi tampila tugo mumini gambar kamada e mojje Allah muhaimini dum on mi tammori hisnore go jahima sallallahu alaihi wa sallam taslima ya rabbi Allah cheni do barkanu la doma rizqam mi seda e dunya jam do dinama besda mi yide walobe o kumi yerdama ha am katornde cheni do jabu e hama sallallahu alaihi wa يا جو ملام keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe heɗitoɓe assalamu aleykum on nangoye kode radio international igaɗo abuja lamorde lesdi nigeria kode radio waɗandu gam fulɓe e finatawa fulɓe min al'amin giɗaɗo jada taskiti foɗugo laɓagal taskaramji nyalade jumɓare taskaramji amin ɗi hande min ɗo wondi e rahotol iga abuja lamorde lesdi nigeria to en fitoyi diwal gombe min ɗo wondi e rahotol ha fahinda taskaramji ɗimin taskani on nanan tariha usmanu ɓi fodiyo ha fahin banta wowa min waddanay on taskaram RFI fulfulde amma hidde ko ɗon to keɗitoɓe min heɓata waddango on kubaruji duniyaru ɗi hande ngam non jonta gwamnati diwal Bauchi yettirama e lammingo horejo kode radio international ngam non Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi nanani amin mijoji woɓɓe Bala Muhammad Gauram Bauchi yettirama e metugo horejo kode radio international Alhaji Usman Shehu Usman ɗum Alhaji Kawuwa Jawmu Inji latiɗo alƙalejo kawtal biyetengal ƙungiyar Zabi Sonka kawtal heɗitoɓe suudi radio leddi Nigeria mo leddi mani gomnajo on wakkatire o yewtideno e kodi radio international
ha gallure jalingo. Haji kawo jawmu inji wi hanko Usman Shehu Usman metaɗo ha commissioner o jimɗo titiɗo nden bo hokka e balla heedi yarugo leddi yeeso yigo o marɗo kaajal leddi. Ngam majum wajibini manugo gomnajo jiha Bauchi ha dow hokkugo mukami. Nda Alhaji Kawuwa jawmu inji. Assalamu alaikum. Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi lallai ɗum goɗɗo on anduɗo kanɗum tunda o meti Usman Shehu Usman kuwano radio Jamus o metimo commissioner ƴan jaridu. Alhamdulillahi o waɗi hunde ko hani ngam o dari o yi Usman Shehu Usman ɗum goɗɗo on kanduɗo ko hokke darode nde o hokkade. Lallai Usman Shehu Usman ɗum goɗɗo kajano leddi giɗɗo leddi mum yaha yeeso ko nde kala e mo yi hunde ko farta leddi mako yeeso fu o waɗa foti bawɗe mako sey to o yi hunde mai tabbiti to inchallahu o hokkama bo darode nde o handi hokkego nde o andani o andi bo no o dillidirta e muɗum. Alhamdulillah Allah wallumo Allah bo wallu gomna Bauchi. Ha jonta Alhaji Kawuwa jawmu inji noddi metaɗo on Usman Shehu Usman o jinna darnde o walla jiha mako o ɓedda wallugo leddi ko andira. Usman Shehu Usman lalle dole o daro nde cokko ngam mo yi'a leddi mako yehi yeeso o huwani leddi mako hakkunde mako e jomirawo mako taguɗomo. Ngam majum dole on o ummo o daro o jinna darnde mako o huwa o fara leddi mako yeeso. Kala ko o yi hani leddi mako heɓa hu o waɗa kokari jaha mako Nigeria mako local government mako ɗum pat majum ni o tabbitina ɗum yehi yeeso banno hani. Alhaji Kawuwa jawmu inji wonɗon. Kala yoloma fu daidai jamdi joyetati yago joyetati be reta jamma miɗo nana kubaruji Kode Radio International. Hitordu maundu ndu lesdi Nigeria umri hukumawa DSS bososel lincitigo kuuɗe woɓɓe. Ahmad Arab Abubakar Azare hawtani amin rahoton ngol. Hitordu maundu ndu Abuja andira High Court sembiɗini rokkugo hukumawa DSS anniya siggorki nanta lencitol kuuɗe bonyan ko'en sappo nangaɓe e diwal Osun. DSSM ɓen tumi ɓe yimɓe ɓen e dow kuuɗe kalluɗe hawtade kawtal koppi e dente ISWAP. Ardiɗo hitordu ndun e meka miti wakkati nde mo tokkiti jawabol erol lincitol bindi ngol hukuma DSS rokki mo e tongere daraniɗo ɓe dow hukumawa kam wato YM Umar emo umri wigo toɓɓe didaɗi rokki ɓe bosesel ɓe njaha ɓe kabda e lencitol nanta ƴame lugguɗe dow bonyanko en ɓen. Nden hukumawa DSS wartira naɓe ɓe te jemirawo holli sarde hitordu ndun hitoto jonde ɗiɗawre e wigo DSS waɗi noon gante yaɓa hakke neɗɗa ɓi Adama. Kiraro fotol ngol ɗon Ahmad Arab Abubakar iga Abuja lamarde lesdi Nigeria. Gwamnati diwal Gombe hunni sakatare en hesɓe ha maɓe nangi kuuɗe. Kamal Hammajo iga diwal Gombe o yalɗiri mobre nden dara hotol o hawtani amin. Sakatare tabbitiɓe joyi no bo permanent secretary hosi hunore fuɗɗiki kugal ha fada laamu gwamnati diwal Gombe. Do solemnly swear and pledge that in the service of my country, in the office of permanent secretary, in the office of permanent secretary. Ɓawo hunore maɓɓe gwamna diwal Gombe Alhaji Inuwa Yahaya umri ɓe ɓe ɓedda tiɗɗol illarde cokkol kuuɗe woni ha yeeso maɓɓe. I wish to remind you of the immense responsibilities that come with it. Ɓeddata wiiki sakatare tabbitiɓe hamɓe ɓitte koɗɗe danki gwamnati. Permanent secretaries form the backbone of the civil service. We are the administrative engine that drives the effective implementation of government policies and programs. O umri ɓe ɗo ɓe joga bunga ɓe dara dangde cokkol ɓe hokka wallitendi maɓɓe dow kuuɗe gwamnati diwal Gombe waɗata. They are entrusted with the special duty of serving the people of the state with integrity, transparency, and accountability.
gwamnajo on annino gwamnati mako haɗɗirta ngam hokkugo galloɓe hakke maɓɓe. Over 17 billion naira in gratuity obligations inherited from the previous. O wiyata gwamnati mako woni e maale jobdi timmiɓe kuugal nder diwal Gombe diga 2013 e les hukuma famari diga 2012 nder asawere sali ɗum ɓe yoɓi nyamale jobdi timmiɓe kuugal duuɓi 2019 e duuɓi 2022 o watta alkawal e ko tippa ha gwamnati o yoɓay jobdi ko lutti diga 2021 har fotte zaman mako. Sakatare hesɓe ɓen hawti e professeur Mu'azu Usman Shehu iga hukuma famara Bonde, Muhammadu Bello Abubakar Kumo iga hukuma famara Akko, Muhammadu Yusuf Kulani iga hukuma famara Balanga, Ahmad Saidu Kuli iga hukuma famara Dukku e Alhassan Ibrahim iga hukuma famara Yamal Tudeba. Ha jawabu elettore professeur Mu'azu Usman sakatarejo keso gutuɗo iga hukuma famara Gombe yetti gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya e gwamnati diwal Gombe tabbitini ɓe naftiran e wogguki maɓɓe ha kuugal ɓe jippina tentuɗum yewani ɓe. Let me begin by extending our gratitude for this rare honor and privilege to serve our state in this capacity as permanent secretary of the State Civil Service. Let me begin, Your Excellency, by also giving you the assurances of our legal commitment to loyalty, dedication, selflessness, transparency, and accountability. Alhaji Saidu Guli holli seyo mako e yettore o wiyata be hunore ko wala hunore ɗum hakke on ha dow maɓɓe ɓe jippina tedduɗum yewani ɓe. To alhamdulillah ko civil servant yiɗi pat ha duniyaru ɗum warta permanent secretary ɗum alƙawal ko a hunaki a andi ɗum hakke ma, so min waɗa kokari no ɓe holli amin ni min waɗa kokari min jippina hakki amin pat Allah jabi. Kamal Hammajo ko da Radio International diga diwal Gombe, Nigeria. To ta woyte taskaramji ɗin ɗiɗo warana on iga Code Radio International wonto Abuja lamorde lesdi Nigeria. On mbawai heɗitiggo taskaramji ɗin iga Code Radio do Facebook enanta Code TV enanta YouTube. Jonta bo wo'ine jonde ngam nanugo taskaramji ɗimin taskani on. Aran min fuɗɗiran e taskaram tariha Usman B Fodio hawtade e Modibbo Musa Aliou a Sudani Sokoto. Ɓe sembe maɓɓe nder maɓɓe yoodi laatiɓe metirayɓe ɗemgal fulfulde, yoodi leñol toranko'en, yoodi woɓɓe feere laatiɓe na leñol toranko'en amma fulfulde ɗemgal hawtiɓe ɓe kan ɓe gala diina huɗum ɓe ɗon jogi diina tokkugo leɗɗe e tokkuki jinni. Sey ɗiɗaɓe ko hasiire ɗiɗawre nder maɓɓe ko fecco ɗiɗaɓo nder maɓɓe yoodi laatiɓe iɓe mari tawhid, iɓe juula, iɓe ɗomko, iɓe itta zakka jawdi maɓɓe, amma ɓe golle ɗe ɓe gatta fu ɓe gaɗaɗe dow laawol ka diina we'iti dow ɗatal ngal wiyata shurut ɗum tokkuki joomirawo. Iɓe laati nder ngal kuugal kamɓe ni en inde ni ɓe julɓe tan, amma jahilti ñamdiɓe, ɓe gala ko ɓe andi nder diina gin noon kuuɗe maɓɓe ɓe gaɗayɗe noon ɓe anda ko to ɗe kuuci kulda an ƴamayɓe aya qur'ana ko hadisa kolluka ɓe gara noon. To ɓe nder maɓɓe Shehu Usman bin Fodio ha windi wonde yimre nder ɗemgal Arab o wi wa ba'da fa'alam anna dha tafsira linnasi fi Sudan bal tafsiratun فلا ترى منهم سوى من يدعي إسلامه بفم واسع متنزع بالصوم والصلاة عن قده بأقبه
اللعان وهو حق كافر صريح لأنه محرم مبيح. شيخ عثمان بن فوديو der yimre o wi mi faami mi laari mi yi'i himɓe ɓe tawmi nder lesdi Sudan ta laariɓe a tuntoto kefta wigo a tawayɓe nder maɓɓe e woodi noddayɗo inde mum wiki kan no julɗo e tokki diina islam hani ɗum laatike e wi'ay ka e honduko tan amma ko memi ɗomka mum e ɗomka e suumaye mum e julde mum ta laari o haana on ɗon ɓagge yaaki lafgol diina iri maɓɓe ɓen ɗon o wi in heeferɓe e jayri jin iɓe karmina ko laatina in haram nden nan iɓe dokka halas ciki laatiɗum hina in halas. ɓe kamɓe goni fecce ɗiɗi e Cheikh Ousmane bin Fodio huusitani sey fecco tataɓo e woodi laatiɓe e mari tawhida iɓe juula iɓe ɗonko iɓe itta zakka nder sharaɗiji maɓɓe kewɗi noon no diina ɓaggi e waɗano ko no diina rooti en tokka noon ɓe tokkiri diina maɓɓe. ɓe e ta laariɓe Cheikh Ousmane bin Fodio ko Mouhamadou Bello inni nder Infaqul Maysur a tawayɓe kamɓe goni ɓe ɗuuɗa amma iɓe ɗon jilla diina maɓɓe seɗɗa jin ko memi siya andal nder maɓɓe e woodi laatiɓe natti nder wonnere saɓanaki joomirawo jin siya andal. to ɓe kamɓe Cheikh Ousmane bin Fodio tawi dari darde wadde noddukiɓe ɓe kamɓe ma Mouhamadou Bello wi ɗuuɗal maɓɓe futa laari a tawa in nder fulɓe metirayɓe fulfulde de e woodi ɓaggol nder maɓɓe laatiɓe ɓe wi'ata Sudaniyin laatiɓe himɓe ɓale en ɓe bolwira yaareji ko ɗemɗe feere feere ɓe laataki en arab en ɓe laataki en fulɓe kamɓe ma ɓe nder ndi lesdi ndi Cheikh Ousmane bin Fodio nangi ɗum da'awa ko ngal gollal ngal nodduki himɓe yaaki bawtanaki joomirawo. e sarde ko Cheikh Ousmane bin Fodio dari e nodda ɓe yaaki tokkuki Allah tabaraka wa ta'ala imo waɗana ɓe waasu imo holla ɓe no ɓe tokkirta joomirawo nder diina imo wonna ko in noddata ko in ummi in tawi ko ko in roni laati ɗum jikku ñudduɗum ɗum Allah joomirawo yiɗa imo wonna ko memi bidi'a e ko memi tokkugo sheyɗan imo ummina sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama imo jangina himɓe imo holla ɓe ko laati in farilla ɗum wiyata faradul ayn imo holla ɓe hujje ɗe Allah yiɗi imo watta ɓe dow laawol yaago tokkuki Allah e nuɗɗinanaki joomirawo tabaraka wa ta'ala imo ɓancana ɓe kujje laatiɗe in niwre in jahilti imo dirdinana ɓe fuu ko laati e yiila tunani ko e yiila hakkilo imo habda keerol habdugo ɗo o wawata o heɓi ko wiyata at-tawa'if al-madhkuratu ala hadhihi halat fa sara ilayhi al-muwaffaqun. ɗe shende tati ɗe o tawi kanje o husani imo nodda ɓe nder maɓɓe en heeɓi ɓe Allah yoɓe dow heɓtugo goonga kamɓe ummi tokki Cheikh Ousmane bin Fodio ɓe laati ɓe balla Cheikh Ousmane bin Fodio eɓe kettidano jande makko e waasu makko ha o hewti Cheikh Ousmane bin Fodio e woodi tokkuɓe on ɗuɗɓe eɓe balla mo yottingo diina ɗum joomirawo tabaraka wa ta'ala. nder maɓɓe Ousmane bin Fodio laati ke wiya Ousmane man kada ja'ana ma nder ɓe tokkuɓe mana ahiɓe makko won ɗon laati ɓe kefti goonga ɓe kefti noddol Cheikh Ousmane bin Fodio ha goɗɗo laati e wi'a nder yimre mu'un Ousmane man kada ja'ana fi zulmatin fa azaha anna kulla aswadi dajjaji wa da'a ila dinil ilahi wa lam yakhaf fi dhaka lawmata la'imin aw fajja fajjin. mo ɗo wi'a Cheikh Ousmane laatiɗo wari tawi en nder niwre o dirdini nde niwre
o dirdini niɓe ɗe o tawi imo nodda en iyago diina jomirawo tabaraka wa taala o hulata metuki metayɗo o yottinay ko Allah waɗimo o yottina. fanfata khalqun hina fata li sawtihi wa ala lahu situn fawiqul abaraji. o wi fanfata khalqun hina fata sawtuhu, himɓe ko ɗuuɗi tagaɓe ko ɗuuɗi de'iti dow hodonde Shehu Usman ɗi Fodiyo tarde ko o shiɓi hodonde makko imo nodda ɓe yaago tokkuki Allah. sey o wi bushra li ummati Muhammadin, bushra li ummati Ahmad, bushra li ummati Ahmad bi biladina as-Sudan fi hadha az-zamani wa manhaji. o wi lalle e hani i walla en holla belɗum nder lesdi meɗen de Sudan e nder nde e sarde en keɓi laawol wurtaki nde fu nder yimre nde nder ahiɓe makko laati i waɗa ɗi baytiji ko nde yimre nder ɗemgal arab. en ɓayntoto seɗɗa nden piito en ñawre yeeso gariɗen yon kettidano wakkere fulfulde Fode Radio International nder taskaran tariha Shehu Usman ɗi Fodiyo. To madalla, joni bo nda taskaram suudu rewɓe e nanta Aisha Umar Joboli. heɗitoɓe amin assalamu aleykum, barka men e wakkatire nde, barka men bo e lolki fotta ha nder taskaram suuduroɓe ɗum asawere nde. taskaram suuduroɓe taskaram on ko lardata ngendam ummatore ne foti takanas fulɓe men gonɓe nder galluje pamare e ma galluje mawɗe. taskaram suuduroɓe ɗo waranamon on daga suudu radio Code International gonga nder lamurde Abuja lesdi Nigeria. min Aisha Umar Joboli dasantamon labangal taskaram man nden wiyatamon keɗite jam. to Allah suura e Modibbo a jaɓɓama ha nder taskaram suuduroɓe ɗum asawere nde. to Modibbo anani min yecci heɗitoɓe min volan on ha dow ko larani elto ɓiɓɓe ha juuɗe dadiraɓe maɓɓe. to fulɓe wi bannen ko ɗum nufata. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiil karim. ko ɗum nufata be elto ɓikkon kanjum woni iri hollugo ɗum daadiraɓe hollata ɓikkon no ɓe wonirta ha yake ngendam maɓɓe, no ɓe joɗirta be mawɓe maɓɓe, nden nden no ɓe joɗirta be mawɓe yaasi, nden nden ɗin laabi ɗi ɓe tokkata ɓe heɓa jonde jam ha ɓandu maɓɓe be ha diino maɓɓe be ha jamaje. se a tawa himɓe yerdiɓe, andaɓe yerdiɓe, bandiraɓe ɓe yerdiɓe, ɓe laata ɓe heɓɓe kirki en ngam dalla woɗugo elto. to Modibbo en hoosa yeɓre arandere ɗume on haandi daadiraɓe hoosa takanasma daga wakkati ɓe dañi ɓiɓɓe maɓɓe, laabi ɗiyeji on haandi ɓe hoosa ngam yigo elto ɓukkoye maɓɓe ɓoosama. Naam, lallay kala ɓingel fuu hidde ko ngel heɓa elto ha baaba ko ha mallumjo mo handi ngel heɓa elto ha muɗum ni kanjum woni daada maako. daada majel on ngel altata heɓugo elto ha jungo maako hidde ko ngel yaha yaasi. Naam, ngam dalla hollugo en martaba daadiraɓe Allahu subhanahu wa ta'ala fammi en dow musiningo ko daada musninta ɓingel ma ɗon nder ko nafata ɓingel. ha o wi والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعه. daadiraɓe ɓe muslimina ɓikkon maɓɓe duuɓi ɗiɗi kewɗi ha on jiɗɗo timmingo muslingo ɓingel muɗum. ɗoɗo ɗo famna en woodi bote feere Allah subhanahu wa ta'ala taskiti ha ɓingel to ngel muslinama kosam daada magel yahugo ko duuɓi ɗiɗi. ɗoɗo ɗon nder fuɗɗam elto. nde to ɓingel ɗo ngel mawni ngel fuɗɗi ngel yaran ko ngel ñaama handi ngam baba wala Allah ndego na ko nde jotta be majel wakkati ngel ñamata ngel peeti ngel ɓuray nduuɓu be reta yaago duuɓi ɗiɗi. ngam majum daada ono hollata ngel ñamira ñaamo, ngel yarda ñaamo. to ngel waɗan chauffé ko ladde ha ndayi daada majel acca ngel wowa waɗugo ɗum ha pellel ngel ñamata.
to ngel waɗan haaje maagel ni diga ngel pamarel ɗo handi dare maagel holla ngel dilla ngel ɗakkita ha ngel jooɗata ngel ɗakkita ha ngel ñaamata ɗo pat fuɗɗam eltoji daada hollata ɓingel diga ngel peetel ngel fuɗɗay wurtugo yaasi ma tawon to be hollugo ngel wato fiitinare kañum fiɗɗitare to kine maagel ɗon be yimɓe dare maagel holla ngel ɓostana ngel diga ɗo ɓostana ngel ha holla ngel kanjum ma ngel ɓosta be hoore maagel dada maagel holla ngel hande ngel yaha mere wala limsere wala sarla ha ɓandu maagel irɗi ɗo woni eltoji pamari wato arandeji ɗi dada fuɗɗanta ɓe ngel diga ngel salo nduuɗu ɓe reta yago duuɓi tati to Allah sene bana a wi irin dada en ekkitinoɓe ɓiɓɓe maɓɓe daga ɓornugo limse ɓe lootugo juuɗe no ɓe ñamirta ta ɓe waɗa ko handay to noyi a larata woodi dada en feere bo damay be ekkutungo ɓiɓɓe maɓɓe waɗugo ko handi ɗo ɗum illa on nden bo ɗum aybe on ɗum hunde felore ɗum pelni ɗum nden bo dada mo faray banni fu iri maɓɓe on yahata to ɓikko maɓɓe mawni warta ɓe ɗo voya be ɓikko maɓɓe ngam to ɓingel anani dada ɗo wawi bemagel ngel mawni ngel nanata ngel jaɓata wolde maako o hollay ngel noon ɗo diga ngel pamarel amma diga ngel pamarel o holli ngel waɗu banni nden noon ngel holliba ngel salato o holli ngel lalley ngel ñamira be ñaamo lalley ngel ɓosta kine magel ɗo lalley to ngel waɗan haaji magel ngel ɗakkita lalley to ngel laari mawɗo ɗo wara ngel sera ngel hakkila lawol to diga ngel pamarel ngel wowi banni ɗo to sai a tawa ko ngel mawni ngel nanan wolde baba be daada inchallah iri maɓɓe on laatata himɓe kirki en ngam wala goɗɗo laatata o dottijo en ɗo dogga ɓaawo maako ko ngam jawdi ko ngam laamu ko ngam andal kay ko ngam siyasa sai to o heɓi elto diga ha jungo daadiraɓe tawon ko dada maako mo dañino ko bo mo o mawni ha jungo muɗum to heɓi elto banniɗo to o mawni a tawan o laatan o goɗɗo kirkijo ha wakkere ɗum o ardini fuu to Allah yerdi kamay ɗum illa on masin dada faalay ɓingel mo ngel ñamir fuu kangel andi hangel waali fuu kangel andi mo ngel wankitata fuu kangel andi hangel wawi haaji fuu kangel andi ɗoɗo to ɓikkon no iri ma kon to kon mawni kon fooɗa kokon yiɗi kon yara kokon yiɗi kon yaha ha kokon yiɗi leji feere wula ci e himɓe wula sagoji manga mbare en ɗo pat soyde heɓugo elto diga kon tamaron ngam mane ɗo nodditira daadiraɗo ɓe lorna hakkilo haɗo heɗitoɓe amin tata woyte on ɗo wondi be taskaram suudu roɓe daga sare radio Kode international gonga nder lamorde Abuja lesdi Nigeria taskaram man bo ɗo waranamon on hawtade be Modibbo Mawludu Bose Tola tata yejjite watane amin hakkilo to Allah sure en foli on ha dow ko larani elto ɓingel daga petel yahugo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati to noyi elto ɓingel daga duuɓi tati me bo yahugo duuɓi jeeɗiɗi yahango ni an kam duuɓi 10 en wonanta nam ɓingel diga to ngel saali bana en mbi duuɓi tati ɗo yahugo ha duuɓi 4 5 6 yahugo yeeso ɗoɗo ɗo ngel yetti elto magel neman jande ngel yetti bana eren julɗo ngel yetti wi'ego dillu pelel jangirde a jooɗa ngel ɗo mari duuɓi 4 ɓawa dadanagel wiya ngel dillu pellel jangirde dadanagel wiya ngel hoosu alloha maɗa dadanagel wiya ngel a yaha malluma janga dadanagel ɓaawo ngel ñaami ngel yiimi wala tuundi ha ɓandu magel ngel andi ha ngel watta haaje magel ngel andi lalle to ngel ñaman be ñaamo to ngel yaran be ñaamo to toɗa kam to ngel jooɗi ɗo dadanagel koɗa baba wala ha saare dadanagel wiya ngel ɓingel a wiya alhamdulillahi ngel ekkita jangugo diga ngel peetel lawto ngel yetti duuɓi 6 yago 7 en andi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi en umra ɓikkon men juulugo to kon gaɗi duuɓi 7 nde men to kon jotti duuɓi 10 ɓingel yetti duuɓi 10 ngel holli ngel juulata ko ngel gorgel ko ngel dewel on ɓe holli ngel de wonde ɓe hakkilo ngel holli ngel juulata annabijo wi ta e nacca ɓingel men ngel dilla mon noon ngel juulata ɗo to ni ha ngel waɗi duuɓi 10 yahugo dow ngam man so hoosa ɓoccolujje hullugo sewgol holla ɓocca ngel holla ngel lalle accata ngel to ɗo bo a wi to ngel yetti duuɓi diga 4 yahugo yeeso holli elto magel saali haala no ngel ñamirta be ha ngel jooɗata tan nafti haala ekkitino ngel jande be diina musamman enen julɓe wakkati feere a tawan woodi ɓiɓɓe man daga julɓe be kirista en man fu nde en ɗo wondi en fuu babal gotel a tawan kamɓe kirista en man ɓe hoosan ɓiɓɓe maɓɓe feere ɓe yara ha harkaleru maɓɓe bana irin fajjiri ɓe holla ɓe no ɓe waɗirta
dina maɓɓe amma sai a tawa dada en feere rooɓe men enen julɓe may ɓe faalay to weeti yerɓugo ɓukkon yaha jangirde ko hunde feere banninni ko laarani diina. lallay ɗum haanday sam enen ha darnde men en julɓe men nden daadiraɓe ɓikkonji meɗen ɓe yeeɓa ɓikkonji meɗen hande ɓe a tooɗo ɓe hoosa ɓikko maɓɓe ɓe taskina ɓe ɓe holla ɓe haykaleeru pellel dewal diina maɓɓe min nde enen ɓikkonji meɗen go ɓinngel yetta duuɓi 7 9 duuɓi 10 amma dada faalaki ɓinngel kongel gorgel kongel dewel faaraki diina ngam ngel hollaka ɗo ɗum illa on ɗum ayde on. to heɗitoɓe amin jotta kam ha ɗo min foɗata labangal taskaram amin ɗum asawere nde asawere metande to jam min jokkanam mon hamin dari min Aisha Umar Joboli wiyata mon Allah hokku en jam. To madalla Aisha ayittama. Kala wakkati fu dede jamdi jutati yago jutati ta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger enanta Chadi min ɗon gondi e Kode Radio International non bo jamdi jeɗiɗi je UTC yago jeɗiɗi e reta nda taskaram faamu dina ma enanta Modibo Usman Abubakar Baferi. Kode